Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande aaɓnde 10 colte 2025. En hawre 11 yaawa 1446 fergo. Jooforde e toɗɗorde. Daral. Bacca ko ɗanninooɗo. Hitaande fof o artatno wuro maɓɓe poofte. O wona ɗoon seeɗa, o ruttoo. Ngol ɗoo noon o artiri ko jooɗaade. O yiɗi ko soodtude jawdi, o aynoya. O fini subaka dewo, o noddi sehil makko Cooy, ɓe ndawani luumo tareeji. Ɓe naati daral ngal tan, ɓe cooyni baali jooɗɗi ina cura. Ɓe keñii, ɓe payi e majji. Ɓe calmini teefanke o, ɓe ngoni e lemaade. Bacca joofi heen mbaalu, o wiyi, "Ko nguu mbaalu eeru jibini ngel bortel paɗɗel." Teefanke o wiyi, "Ko kanngu kadi jibini ndi njawdi toddiri e ngal baalal pellal. Ɗiin ndammiri cawndondirɗi fof ko ɓiɓɓe maggu." Bacca dimmbini hoore wiyi, "Holno foti njeeyataa mbaalu ngu, njawdi ndi e bortel ngel?" Teefanke o jali, o wiyi, "Ma en paamondir e coggu so welii Geno. Kono ƴeew nayi ɗii ne, mi waɗan ma coggu moƴƴu. Ngee haange ko heewnge kosam. Ko kannge jibini ngaari cayiiri ndi." Bacca e Cooy cuɓii ko hakkillaaji mumen njaggi ko, ɓe mbaɗi bannge. Ɓe termondiri e teefanke o haa ɓe paamondiri. Bacca limi kaalis totti mo. Ɓe coggi sefre maɓɓe, ɓe oortini. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.